the TV. Tit on the TV. Musibe tedube hedi berandabe ngurdam bandirabe yewo bene ayawo titon de TV en chalmini moni kala do woni kala do wondire kala do wondi kala salmina mo salmin tewel to wecholo en njarni yoga e be segi be ngandanda hore ma be meda yatirti cagal hay saha goto kadi rewintobe gede de bareten kala saha e der chaîne men titon de TV ko le birdo ni titon de ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jirtinde ne hadirta ni yana dum non sikiala kala ne pinden eden gandi kaburuji kesine gala ne tawno ko do woni leydi men Senegal ne tawno kala ne fina won kaburuji jietedi won kaburuji aussi nanatedi ni hadirta ni yana kono non kadi ko yiddi wiide bandirabe be yobe continue wadde abonné be mbada like be da chen commentaire djumabe surtout tawino do wadde commenter ene wawi bobbide jungo ngo gandanda hore ma kany woni hoynugo fedendo dow wadda like ni hadirta yana ene addana video o yiede ene addana video o kadi jogade visibility mo foti wawde jogade woni hadirta yana dum non sikiala hande eden ngadda kaburuji di ngandanda hore ma ko do e der leydi men Senegal tonto HLM ene wayno o debbati gorkaten ido njiyama ton hen goto non dogi wadi achapé goddo non jaggama no be jaggi dum non be pidum ko baral kono non ngal don pigal dacciani dum ha suudima leppi leydi e der odo saha hande ha joni mo kalaten ne tawno ene wayno o don gor jigen no be jaggi dum de be pidum tan ko be dacci maydo kono non ne gendarme bebe en jaggi gor jigeno ene wayno hande en kebi information wonde gor jigen o sankima hoti e jomum dum non ko jidden tan addude hen kadi ko jidden halde hen tan ko gedel gotel ne tawno hen sahaaji yimbe be de kala njejjita wonde so tawi neddo yinnama ko yidi wonde ko neddo yinnama ko yidi wonde ko for example so tawi ko gorko omo jogi droit wiide wonde kanko ngoraagu ngu wona dum woni ko hutorto hutorto ko ndewaagu bon non tuubu ko be mbi so tawi wonde ka debbo wiye wonde ado jogi droit wiide wonde ka gorko mbaasa hutoraade ngu don ndewaagu kono non e be poti wattu sen droit goddo wonde ben be ngandanda hore ma kanyi men ngida debbati gorkati ni jabande dum en wonde tigirigi kanyi men jida dum te jida wona e der nokkuji men jida yidudube e der nokkuji men jomu wiye non aha an jabanaado dum o do podda hadde ko e leedele de gandanda hore ma jabde dum de ko do do podda wonde kono kala leedi ndi jabaade dum so tawi wonde a woni hen kala ko kebda ko an hore ma so dum wodi non ma moni kala haato foti hadde do ma moni kala andu ko do fodde mum haadi wada ko woni fodde mum ko kala baddo hen ko wona fodde mum e rodo dum ko kugal fawe mum kono do e der leedi men di hay sino so tawi ka debbati gorkati sada wada dum ado fodi fudaade ne tawno en ji seppoji baddi do hen ngam anje dum don holde foti yimbe notiti ton te kadi ngam anje dum don kambe e koy mabbe be jaggi do hen drapeau LGBT be cumi dum e der yeso aduno fof na darani hadirta ni yalla kadi kala banodo promouvoir debati gorkati en ji darnde de leydi di daroto henni en ji kadi aussi mettere de Senegal hebata hen par rapport sa wadde lamugo e hore mum ene foti ittude initiative andude wonde ngido leydi ko leydi ni ngandanta hore ma ko faati e debbati gorkati ko be salibi dum lopet wadde non so tawi woni wonde mawdo leydi wala so tawi a ardima leydi na hadir nana a ƴewat ko leydi ndi jabi ƴewa ko leydi ndi sali ƴewa aussi ko yadata e culture ngido leydi mbaa wadde dum adopté mbaa wadde dum tigri adopté kala ko yadani hen diwtina dum sabu kala lamdo gondo do hen e der leydi ndi wala gondo leydi wondi yo faam wonde wona kanyum lamine hore mum ne tawno ne totteda leful laamu won projet mo gaddo ha totteda on ha totteda goldo leful laamu kala na jaada ha jejjitda ko takma tottede goldo leful laamu sa renaki ben tottube me leful laamu go kambe ko be jaltarema te sobe jaltema and tigrigi be jaltarema te kadi sobe natti yide ko tagno be tottude mo ko sare nayke kam fo petal lalo ga rewandu dum non ko dum addar hankandi chadele mi ngumoro bangyo bang bene kala ga beno ngulla ga beno lukaga taw non so tawi ƴewama tan ndeje kala do yiya
won pa hirngel hel place mo dum ko gedal kadi dum fof e wade non hay sinno so tawi debbati gorkati en jida dum alla yida annabiju alla yida jarani piggal warngo dum non ko do ene tawe do hen e dre senegal so tawi a wujji a jaggamo sa rena ki dogonta ko police hadama yettade police fitanduma ne wayo bede hen en jidum hollo foti wuybe gucci jagga mbara te dine lissam yugo de so tawi net wujji yo jungum taje kono wana wonde yo ware dum ko gedal kono do kala ne net do wujji ha jagga wonde ene wujje an kay hankanti eden molo alla ko kureji ma duone tan kono kam pour mbawa ha joni dadda hen ko hunde satunde wonata hala ko non aussi e der odo jamano e der odo dumudo mo gonden chaque jour mo pinden debbati gorkati en ga gorjigen en ga ko dum tan woni ko halate aywa yimbe ne kala gasnaani aywa joom men ene kollira ko men ene jaha e der marché e be bi non kala neddo baydo en kala neddo maydo e der marché ko kanyum taggi horum hunde neddo na way wadde dum tawo a fegni kinade hollirde aduna on wonde ko dum woni ko gonmi dum ko gedal dum wadi non bawdo kala yo reno halde halaluji debbo taw ka gorko sa renaki hirgeji tuma ene bayi fawede ma bornade chomci di ganada warba ko chomci rewbe bornato sa renaki hirgeji tumaaji ene bayi fawede ma so tawi wonde ka tufido taw ka gorko ada wadi cienuji ga hen gauche droite hirgeji tuma ene bayi fawede ma gorko yo won gorko debbo wona debbo enen ko dum woni ko ganduden ko non neri den kare ko dum woni ko tawden dum wadi non kala hen mo renaki ko hepti odo suko gorko ko wala odo debbati gorkati ko ko dum woni ko heptoro dum dum non eden gande nati wonde chaahan e der leydi ndi te kambe fof ko be wiibe wonde loppet gor jigen e der leydi ndi so tawi wonde be ji haysino ko male mum be tawani wonde ada wada dum andu wonde so fitandu ma yobama hen ko an wari hore ma te kadi mo rendo fof rendi wari en bawa wiide den badan dum enquête ha ganden exactement hol gadi do fiide wala hol fiide wala hol fiibe sabu dum ko rewe mako ko e yimbe uri temeddi neddo te koy der mars aslem so dum benni kadi eden gandi paden koy e ko kewi ko kewi ko woni police mbay mo gandanda hore ma hande ko comédien mbawate jagirdo dum neddo badda buzz en réseaux sociaux e netawno situji di tawatamo koy der galle makko no wela e no welira ko non woni no wadirta interview ji makko on wada interview mo leli on wada interview tigri go mo boni lone balejo krum on wada interview no wela ko non woni no haldata kadi wiide mo wonde kanko buzz o ko kanko jogidum e jungo makko kala hen mo yettaaki mo en wada hebata buzz mo yidi hebde o ko dum addini mo fuyde ha hande no wela e no welira fof ko non woni no wadirta en ji e der plateau sen tv kanko e bay kucha be baddi ton ne ndawno bay kucha ko kanyum dari wi mo wonde ko debbati gorkati on gorjigen o wi bay o yida wiyede non bay dari insiste e der plateau nden woni non o faye bay ngam yidde wiide dum wonde wiide neddo go gorjigen go kongol mongol te aussi ma yiani ene wada male gorjigen afaran wiide dum go gorjigen debbati gorkati ndekete non no wadiri ni fof o yinno ko ben be ganan dar mabbe wonno plateau be mbasa famde exactement ko jiddo fiide bay kucha hunde de musimo metimo o dum addimo wadde odon reaction hunde de musibo metimo o dum addimo wadde odon reaction sen belama mbiyam joni non ko don o fi bay burgal duubi mum o fi dum tan ko kurfe ngaji bi mabbe dum do ha horede fusi dans ce cas mbay kucha portimo plainte kanko police mbay kono non ne tawno toñe ngeego ko bay kucha toñi kono non ko si kanko fof e waade non wala kanko fof e toñede wana tan a toñama mbiya wonda da nyaawnda wala ada nyaawnda do dum hore ma ne tawno so tawi a toñama ene wadi to laafo woni ngota ay hat hatun kollira wonde toñe ngene toñeda nge joomen mbade joom kugal kono a farani toñede e der plateau en direct piya hen joom kono non dum hollirta ko
manque de compétence mo animateur du men wala mo journaliste du men jogi do hollirte kadi aussi ko manque de compétence mo télé du men jogi ne tawno kambe hande ala hi fof jogi émission mo ganda hore ma tawro ko ene waawo peyudude leydi ndi émission ngaji kewdi nana e ndoga e der télé ji he jamma e ñalawmo subaka e kekiide télé ji di madiraani di don émission ngaji sona yidde yilaade hen koppareje wala yilaade hen inde wala yilaade hen tigirigi ha joni yidde teskede andede wiyede wonde kanyum jogi bezo dans ce cas en ji plateau ji en korka taw ko plateau ji di ganda hore bako imur meho korko won ko fonno wawde finnede hen won ko fonno wawde tinnede hen won ko fonno wawde hirjinede hen kono so wana halde hen hala politique so wana halde hen hala polemique dum wana dum no dimbe cokli kadi emission ngaji kiwdi jogade e der on tuma jommen gaddata ko himbe be ganda hore ba ngala competence gona reference uji ala ko baawi beydande rendo go haydara dum en ji dum don wadde non emission neddo totete no dum e der tele ko won ko jogida e gandal won do paarida tel sorta ko so tawi yimɓe jeeɓima won ko koccata e nder jewte ɗe gaddataɗe kono a yiyat plateau aɗa yeeɓa joni joni jiya neɗɗo ƴetto hen en direct jiya plateau aɗa yeeɓa joni joni jiya neɗɗo haala hen konngol bongol gona e plateau aɗa yeeɓa joni joni jiya yimɓe ne piidira hen gona e plateau aɗa yeeɓa joni joni jiya neɗɗo waɗa hen ha joni sesse mo gandanɗa hoore ma aɗa andi ɗum ɗo jiyaka e respect ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni population jeeɓomo taw non fof so ƴeewama koɗo puɗpuɗi ɗo woni ne hande mum yummare walla ne hande mum babare nde hakkude télévision o nde tawno jomumen ene ƴeewa ene gandi oɗo ko jogiɗo compétence walla ala compétence jomumen jahat jiiloyo neɗɗo joguiɗo inde tan gadda ɗumen ɗon animateur aussi so tawi aɗa invita walla journaliste so tawi aɗa invita a ƴeewat mo invita o woni holi on ƴeewa oɗo mo invita o est ce que won ko wawi ɓeydande société o e holko tagma invité mo e kadi so tawi aɗa posa joomum question ngaji yatono nde respect ɗum ko gueɗal kono noon a yiyat animateur uji jiya journaliste uji ganda hayno posirta question neɗɗo so jomumen gari ko ponno namdade ko wona ɗum won ko namdoro jomumen yiɗata ko ya ɓirnu walla ya haal ko boɗi walla ya fergito walla ya joofa neɗɗo naafigagal ene heewi e nder média men ɗum ko gueɗal ko ɗum tagui noon toujours caɗele ɗe ne jiiye ko ɗum tagui toujours eywa yimɓeɓe ne jiiya ko gandanɗa hoore ma ene mbaɗira rapproché journaliste uji walla ne mbaɗira haajo rapproché animateur uji taw noon ɓen ɓe gandanɗa hoore ma darotoɓe totteteɓe micro e ndorɗon tuma gala hay formation goto redi tout jomum meeɗa rewde radio meeɗa rewde télé e ndorɗon tuma fina tan jomumen jogui peut être population mbaɗo ɗum suivre eywa wonto inde mum yetti ene nana taw noon e nder hoore he gandal ko zéro hay hunde ala ko wawi ɓenndude reno itta totta ɗum micro totta ɗum caméraman mbiya wonde yo yaha so haɓama hen firti wonde ko an waɗi par ce que aɗa andi wala onon compétence ɗum woni caɗele ɗe joni noon yeehi ha nder journaliste uji ɗi e animateur uji ɗi mbawɗo hen emo wawa hen foof les plupart ɓeɓe invité mbattaɓe respecté haɗiɓe ɓeeɗo rokkude ɓe gueɗal c'est parce que ene heewe mabɓe dokkata ɓen ɓe invité ɓe gueɗal ene heewe mabɓe so tawi invitima ko poɗɗa haalde ko gaccatama kaala jiɗata ko ya firguituɗo banggue haala walla jiɗata ko ya joofa goɗɗo e banggue haala ɗum waɗi à chaque fois caɗele ɗe ene mbaɗa répété e nder téléji men walla e nder radio ji men walla e nder réseau sociaux he c'est pas bien so tawi wonde aɗa yiɗi dadde walla so tawi wonde aɗa yiɗi wiyede ka numéro 1 a addat ko nafata gadda ko nafta pawa ɗon kanduɗo hen o wasa wonde tan mo jiɗanɗa o ɗum ko gueɗal kadi aussi hen saahaji yeɓoɓeɓe ɓe puyna ɓen ɓe gandanma kañum woni yeɓeteɓeɓe ne tawno kala ko neɗɗo waɗi a wi ɗum wonde machallah eywa hay sinno so tawi ƴettima mbiya ɗum très bien eywa so ɓooyi seeɗa joomum yahat ha ronka andude holɗo fawra koyngal mum ɗum ne aussi ene jeeya hen saabu ɗum ko ɓerɗe ɗe jeehi ha ñawi ñoli jikkuji ɗi mbayli yimɓeɓe ko moƴƴi ko elle ko ɗum woti bonande ko boni ko ɗum woni koɓe mbattata moƴƴere so rendo ene yara noon ɓiɓɓe mum nafata naflata te nefete
dum il faut battene hakilaji men moddi so tawi dum benni en ngartat e o mo gandarma kanyum woni pap sidy fall ine wayno won natal gotal ngal possuno me anda so don gandi hakunde bay mojo de zarko wadon combat mo moget lamba mo moget wadno organiser nyanden o ene wayno aggresseur uji ene badi aggresser jom moto goto ala ko heddi sona ene o sodi moto ko samedi dimanche o mo dogno dum de woni no hawre aggresseur uji ndewe makko hawo nati e der galle do nati e der galle der caméra de surveillance en wonno don dans ce cas kambe be jogi pompe à gaz en même temps aussi goddo ene jogi jasi joni non no be ngari kambe buri mo dole no natinde won udiran do mo damal la même chose kono non e der damal he no tawno ko kambe be jogitare kanko ala jogitare dum wadi non be polimo be nawi moto o kadi be pompe be kebi pompe de mo gaz no be nawi moto onde mataw brigade recherche ena wada golle mum e ndro don tuma e dans ce cas en pindo nyalomo goto njiden hewbe no badi esoti ben be ngandan awarma kany men goni wonnobe agresser jom moto o ene wayno be jaggam ndekerto non photo postago ngo wona photo ben be ngandan awarma kany men goni wonnobe agresser be dans ce cas non yimbe mawbe badi poste photo go ko ene Pape Sidy Fall kany buri en wadde feus dans ce cas wadi dum ko Instagram mum e Facebook mum eywa mi yebi commentaire uji won wiibe wonde ngodo photo de wona ben be ngandan da horema woni wonnobe agresser be kono non e der jappul mako kanko e hore mako hollisi wonde ko ben woni don dum tagi non ko ardine don roka information tawi ko bindul wala so tawi ko to itude nata ene wadum poste wala so tawi ko to bangi hala yo wittu te surtout aussi net do nanado biyetedo ko influenceur aussi gandado mo yibbe badata suivre won ko foti salade nden non woni koreji ben be gandan da hore ma woni postabe e ngodon photo mato ene jogino chadel haysino ko seda kono non wona agresseur uji en rodon fannu e ne tini dum de hunde ne musidumen motidumen hunde musidumen metidumen apre porti plainte actuellement Pape Sidy Fall be porti dum plainte kono Pape Sidy Fall holliti wonde ko jumre kadi holliti wonde yobe jafudum ne tawno kanyum ne aussi non tan hebiri photo go yi information aji wadi dum posse dum wadi non kala ko neddo no wada yo rento wadde ko ngandanda hore ma dum do yananaka kadi so tawi neddo no rokire information yaro jogi dum ko laaj kono non hande de réseaux sociaux ji chaque jour yi men dokire information aji te information aji dum be jogi dum do ala hen fofu laaj jom nana tutan wi mayi te surtout neddo gandado bardo Pape Sidy Fall eywa neddo jeebeteede e teleji pindinowo tindinowo kirjidowo kaalowo haalluji baɗɗi fayida yo reno fergui tande wande hono ni henno majjaɗi voilà so ɗum men ni bandiraɓe musibɓe eɗen gandi le 28 mai so allahu lamɗo jaaɓi ko tonto zénith élage Baba Baydi Mall Baba Aissata Samb Boubou Yassine Wade gorko mo Podor Douayra kono kadi ko gorko mo fulfulde foof ne fotiri ne tawno élage Baba Baydi Mall ko darogal ko saldu ko dialal e der leñol ngol ne handirta ni yanna kadi ne tawno en kebi fartange waddude échange e Baba Baydi Mall cili kewdi e yidirde makko aussi e cili kewdi kono non ne jewtiden e Baba Mall ganduden wonde Baba Mall ko leñol ngol wodi dum wona koppareji wodi dum ne tawno haymo yewtidane makko anda ene andi tigrigi élage Baba Baydi Mall ko leñol ngol wodi dum ne tawno Baba Mall rokiri concertaji ngam yo écolaji mahe rokiri concertaji ngam yo miruji genale mahe rokiri concertaji ngam yo jumaji mahe rokiri concertaji ngam yo jamaji mahe rokiri concertaji ngam yo dikke kebe rokiri concertaji ngam yo ha joni kubbo moni courant hebe kala ne neddo jogi chaele ngarda kollidda mo chaele ma haysino wawa nyawndan demo fof ma wot hen ko nyawndan ma wadde non Baba Mall so tay wonno ko e der leñol goten dabbirde hen koporeje enen gandi hande sawno ko wonti multimilliardaire kono neddo fotani pose de Baba Mall question hol ko tagi wonani multimilliardaire e der rendo fulbi sabu dum Baba Mall ari ko mawninde ari ko ellidde leñol fulbe kono o arani wurde e der leñol fulbe ala ari ko wurnu leñol ngol de tawno ala fuko ala fodo nawani demngal nini walgal dum wadi non so tawi Baba Mall erima rendo fulbe tonto zénith
zenith foti ko hewde ha wiya dal wala guichet fermé écran ji jaltine bol be ndonko jogade ton accès joomen daña fartange wawde yebde dum bol kadi dum boda andi fulbe benena batti en hakilaaji men wonbe Belgique yongar wonbe Espagne yongar wonbe États-Unis d'Amérique yongar wonbe Italie yongar France kam hay huda France kam hala mum hala kam boda andi joomen koko pari kono tinno de Zenith mo elas baba baydimal noddi le 28 o tinno de mbade gisse fermé ne tawno ko fulbe bayidum kala hande na lanke garbo ton so tay fulbe be notitaka en rodontuma concert mo montra ko fiasco bo meren gandi dum don donc kala garbo ton ala sago siftoro fulbe ne tawno eden gandi fulbe enen alaado en gala dum wadi non so tay eden jingana wadde jingana ko men ko ne tawno adema defte je a defat nyama ne tawno redu bol so tawi ala ko wodi hen adanyata fartange rondade tigirigi adaya hade yoya ala njidata tigirigi ko ya nyamta wa ndanyane ndarreda dum woni gedal gal dum wadi non hade men nyawnande yimbe wonde nyawndanen ko men ko taw ko dum woni gedal gal kadi du ko labale arni ko jom pucci hen te goto min kala jogi hen dimago dum non bandirabe chode biyeji mon aywa njahon mbadon assister programme bab mal jogor wadde tontu zenith ne tawno kala mo leli arde lela dajje place ne hadir neena te kadi kala jiddu yide spectacle eden ngandi so spectacle ronkama jeedu to telas baba beydi mal dadi leñul dum non rendo fulbe onon fof ndokondire ton rendez-vous so tawi neddo ene wayruno yide neddo yidi yide neddo yo wot fere ara sa ari tan ayet mo jidda yido ne hadir tan yanna ne tawno baba mal so tawi noddi pulagu pulagu notitu ne tawno pulagu ala ko buri baba mal yalla jundu balde mako mo jina batene mako le 28 aussi gido men sehil men rapport ngana hande julfube be gandi talent mo jogi fulbe be gandi talent mo jogi te ko rapport intellectuel de haut niveau mo ganda hore ma hande hay goto wata dum presenter rendu fulbe on woni safaray safaray sa hedima momo a anda tigirigi son wuji mako ene badi lowuti ne tawno safaray ko yimata ko e ko findinte ko e ko tindinte ko e ko hirjinte ko ko hunde wonde fayde ko dum tagi hande e der rap galsen safaray ne jogi en gadal te kadi julfube be ene gandi ko wawi ko enen eden gandi ko wawi ko haddi non so tawi den yonti julfube nana biya kanyimen kebinto ton kono fulbe nana biya ko kanyimen kebinto ton kono yo yimbe be gandin julfube be wande ko gandi safaray ne jogi talent ne jogi talent ne jogi talent ko fof ko minen fulbe buri andude ne tawno ko minen fulbe be mbadi safaray de handir tan yanna dum non firti wande ko enen fulbe yahobe ton be pamen wande julfube arobe ton be ko enen ngoni jahri gebe bu men ko enen tigirigi njojjinta dum men kadi ko enen bismoto dum men handir tan yanna dum non ko le 28 ton to côté monument de la renaissance dum non enen fof eden gandi dum ko tontu wokam ne handir tan yanna onon fof ngaren e kewal ngaren e pewal wota hay goto wajji kino daro e bowal ne tawno safaray so tawi noddi pulago kala foti no radde tonno kala do concert mo nodda safaray namdara ko en mbub wada déplacement et transmo ara te kadi so ari aussi wada so e der concert ma dum non ko concert authentique tan ha joni watti di hen ne safaray ari ndi holliri hen pulago o holliri aussi yidde mako e pulago o holliri aussi talent mo wayo te kadi aussi public go wadi apprécier ne feni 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 wada non safaray ko punido punido non a joto kanko ko gajido dum non so tawi wonde o wadi erago e rendo fulbe fo na foti arde nyane hen so yonti baden aussi gise fermé ha safaray anda wonde tigrigi ko wayno grand théâtre jombaade dum ko wayno success jombaade dum ay wadde tourné international jombaade mo na tawno so tawi aussi ko wawde ko wadata ko yide ko wadata ko nanay safaray ne andirta niyanna non bandirabe musipe te dubi heedi berandabe ngurdam ko dum wonno hande ko jiddan addande bandirabe ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyago mbacire e bawdum wasaro dum bongol dum non halde ha jofno ko jabanade dia hay sino sey en bawa hokirde information ngaji ne journaliste yi ndokirta ni enen eden ero dum non kon yidde kon sehilabe en ji message uji di fof en ji aussi namdrobe numero men telephone enen nodde enen baden encourager en dron fannu dum non ko hono ni tan ne tawno nokkudo longere fof fodo hono gum te so dene badama jongol fodaren fo wera ko hore mum te min mi dañani ko buri pulagu sonno ko sagam pulagu wara dade sonno ko sagam pulagu wata yaru ciagal ne tawno ko pulagu woni sembab
woni sembe ma woni sembe men enen kala e kubal dum non yo pulagu yaru yaso tigi ne tawno yidande hore mo wona enande bonum tigi bandirabe musibe on jaram titonde tv titonde